Suratul Mu'minuna makkiyatun, ngol ɗo kadi ko ngol makkiya, ngol fof maggol, bismillahir rahmanir rahim. Ngol ɗo kadi wi'iraama Suratul Mu'minun, sabu ko gomɗinɓe ɓen no janta e nder maggol. Wuri ko ɗum woni udditorde suura o. Allah daali, "Qad aflahal mu'minun", gomɗinɓe ɓen malaama. Asiré, gomɗinɓe ɓen malaama. Gomɗinɓe ɓen malaama gayni, ɓe daɗi, ɓe hendike victoire maɓɓe o. Yo Allah waɗ en gomɗinɓe. Allah noon hino sifani en ɗo e hella aayeeje jeenayi fii sifa gomɗinɓe ɓen. Toɓɓe jeenayi, condition ji jeenayi. Hara gooto kala men e ƴettu karambol e bikku winda ɗiɗi fof majji. Si rempli ɗii ɗo jeenayi, hara en woni gomɗinɗo, wota en hulu, wota en aano, wota en maapa, hara en hendike victoire. Si en timminaali ɗi, mi innaali dey wota en du'o wi'en yo Allah waɗu en gomɗinɓe. Kono haray alaano du'a on jaabora en timminaali ɗin ɗon. Haray no metti fii. Ko homɓe no gomɗinɓe ɓen? Alladina, ko ɓen hum ɓe kañum fi salatihim e julɗe maɓɓe ɗen khashi'una hiɓe yankini. Si ɓe darni julde nden, ɓe ŋaañotaako, ɓe décrochata téléphone, ɓe kolkalkata gite, ɓe miijitotaako fii butiki maɓɓe, ɓe miijitotaako fii moodi maɓɓe, ɓe miijitotaako fii ɓeyngu maɓɓe haa ɓe salmina. Khashi'un, ko ɓe yankiniiɓe. En. Walladina ɓe hum ɓe kañum anil lahwi gaay kala ko wiyetee bewre. Ballon ko bewre, wolugol fii politique fenaande, wolugol kala ko alaa e laawol mu'um, mu'riduna hiɓe ɗurni, ɓe tefaa, ɓe lanndaaki. Ɗiɗi. Tati on, walladina ɓe hum ɓe kañum lizzakati wonande zakka jawle maɓɓe ɗen, si ɓe heɓi tun montan ko zakka jawdi ittetee fa'iluna ɓe gollay ɗum. Mi laɓɓinana en ɗon non. Montan ka zawdi ittugol zakka ko raɓɓiɗi kon, kala heɓuɗo 29 millions, ma kala heɓuɗo 30 millions franc Guinée, haray zakka waɗɗike mo. Kala heɓuɗo na'i 30 wonande newooɓe ɓen, haray zakka waɗɗike mo. Kala heɓuɗo dammi 40, haray zakka waɗɗike mo. Kala heɓuɗo ngelooɗi jowi, haray zakka waɗɗike mo. Kala heɓuɗo ko wiyetee kon ñaametee wuskuwal ngal jowi, haray zakka waɗɗike mo. Ko jelu non o ittata e nder ɗum ɗo zakka, ɗum ɗon on noddoyay ka numéro ji téléphone. Mi waawataa yanñude ɗum ɗon fof, mi haalana on e nder o 30 millions ko tel ittetee, e nder ɗi na'i jowi, e 30 ko tel ittetee, ɗi ngelooɗi jowi ko tel ittetee, ka ñaametee ko tel, e nder dammi ɗin ko tel, ɗum ɗon on nodda e 67 60 53 09, même numéro ka Orange 68, même numéro so Telgi, même numéro Intercell, musidɓe julɓe. E ko ɗum woni tati. Nayi, walladina ɓen hum ɓe kañum li furujihim, li furujihim, wonande farjuji maɓɓe ɗin, hafizuna, ko ɓe reeniiɓe. Si ko ɓe worɓe, ko ɓe reeniiɓe farjuji maɓɓe ɗin, ɓe naɓataa ɗi e rewɓe jananɓe. Si ko ɓe rewɓe, hiɓe reeni farjuji maɓɓe ɗin, ɓe naɓataa ɗi e worɓe jananɓe. Illa ala azwajihim, si wonaara ko e dow moodiɓɓe maɓɓe ɓen, ma ɓeynguuli maɓɓe ɗin. Aw ma malakat aymanu, ma ɓen ɓe jeytiri ñaame maɓɓe ɗen. Fa innahum, no ɓee ɗoo, gayru malumina, ɓe wonaali felaaɓe. Gorko on ko o yiidata e ɓeyngu makko, maa ko o yiidata e korɗo makko on, o wonaali feleteeɗo e ɗum ɗo. Sonnaajo on kadi ko o yiidata ko e moodi makko on kadi wonaali feleteeɗo e muɗum. Kono non gorko on no pooɗirta non korɗo mum on yana e makko, debbo si no mari maccuɗo, kanko o noddataa maccuɗo makko on, nde no e maccuɗo makko on ari yana e makko. Haray ɗon hino serti. Faman ibtaga, kala ɗaɓɓuɗo gorko maa debbo, wara'a dalika, ɓaawo moodi makko e ɓeyngu makko, fa ulaika humul aaduna, a haray ko ɓen ɗon ni jaggutuɓe yawti keerol ngol. Walladina, ɓen hum ɓe kañum li amanatihim, hoolaaje ɗe ɓe hoolaa ɗen. Si a luyna suudu, si a okka ɓeyngu, haray ko hoolaare. Sabu mo ƴetti ɓiɗɗo mum maa banndiraawo mum okkiima, haray ko o hooli ma, a ñamminay mo, a ñawnday mo, a ne'ay mo, a yottoto e makko no gasirte yottoreede non. A wonataa añuɗo mo, seluɗo mo, hawkiiɗo mo, pottitiiɗo mo, woɗɗitii mo, mo ɓattotaako mo. A timminanay mo condition ji makko ɗin, embere ko wawɗaa kon. Haray ko nden hoolaare waɗi ko okkoreɗaa mo. Si a naɓanaama ñawnduɗo, yaa ñawndu, a hoola. Si a jonnaama paykun, yaa jannu, a hoola. A halfinaama, a jonnoraama, a ñawlaama, ɗum ɗo fof muɗum a hoola. Wa ahdihim, e hadiiji maɓɓe ɗi, ra'una, hiɓe ayni ɗi, hiɓe watti yiili e majji. Ɗon anndi non, hiɗen yani e nokkeeli buy, kono hiɗen yani e nde toɓɓere jeetataɓere ɗo, reenugol ahadiiji ɗin e hoolaaji ɗin, hiɗen anndi. En yii président de seniiɓe ɓen Lagine, no ɓe hooloraa, ɓe halfiniraa électoral on, en yii no ɓe woni timminirde hoolaaje ɗen e mu'un. Président ɓe e premier ministre ɓe, jannooɓe e njulaaɓe commerçant ɓe Madina, en yii no ɓe woni timminirde hoolaaje. En alaa wiide en yii no ɓe yeebiri hoolaaje ɗen, en yii no ɓe timminiri hoolaaje ɗen. Watten yili de, walladina ɓen hum ɓe kañum ala salawatihim e dow julɗe maɓɓe ɗen, yuhafizuna hiɓe reeni. On anndi to ko wiiɗen julɗe maɓɓe ɗen hiɓe yankini ka. Ɗo wiiɗen julɗe maɓɓe ɗen hiɓe reeni. Bal ko woni reenagol ngol, c'est-à-dire Ko ɓe ayni leereeji ɗin, ayni montorji ɗin, ayni waqutuuji ɗin, waqutu on feƴƴirtaa ɓe. Si waqutu on heewi, kala ko ɓe jokki kon, ɓe accitay haa ɓe juula. A ɓe e timminɓe ɗi conditionji ɗo jeenay, ulaa'ika humul waarisuun. Ko ɓe ronata aljanna on, ko ɓe woni yimɓe malaaɓe ɓen, ko ɓe woni gomɗinɓe ɓen. Alladina ɓen yarisuuna al firdausa, ronayɓe firdaus, aljanna firdaus. Hum kamɓe fiha ka nder aljanna khaliduna, on ko ɓe luttinte. Donc, sen timmini ɗi ɗo jeenay, innen non yo Allah waɗ en gomɗinɗo. Mi torki Allah, yo Allah waɗ en gomɗinɗo. Yo Allah waɗ en timminɓe ɗi ɗo jeenay. Si ɗum feƴƴi, Allah daali, "Wa laqad khalaqna al insana", gomɗi men tagi neɗɗo, "min sulalatin", immorde sortondiral. Sortondiral ko faandaa kon, min penin immorde loopal. Sortondiral ko faandaa kon, e Allah fuɗɗoode makko nden kanko neɗɗo on ko toɓɓere maniyu. Maniyu gorko on e maniyu debbo on, ɗum hawtondira, wona toɓɓere maniyu, ɗum waaloo fenndo e nder balɗe 40. Allah sorta nden toɓɓere maniyu ɗon kadi watta heɓɓere ƴiiƴam. O sorta nden heɓɓere ƴiiƴam, o watta huyre. O sorta nden huyre, o taga non, o waɗa Ibnu Adama. O anndi toɓɓere maniyu nden ko sortaande e gorko on e debbo on. Heɓɓere ƴiiƴam nden ko sortaande e toɓɓere maniyu on. Huyre nden ko sortaande, ko ɗum woni e heɓɓere ƴiiƴam nden. Donc ko ni. Summa ja'alnaahu, refti men waɗa mo nutfatan toɓɓere maniyu fii qararin e nder nokkuure makinin suuɗiinde. Neene boobo sowii ɗon, ko neeɓi ñaamude ñamaku, ko neeɓi waalaade o hippo, ko neeɓi ittude tuggeture, ko neeɓi ñaamude ko wuli maa ko ɓuuɓi, hewtataa ka boobo on won ɗon qararin makinin. Ɗum woni e nokkuure ñiiɓunde. Summa khalaqna nutfa, refti men taga nden toɓɓere mani kadi alaqatan, men waɗa ɗum heɓɓere ƴiiƴam. Fa khalaqna al alaqa, men taga heɓɓere ƴiiƴam nde mudghatan, men waɗa huyre. Fa khalaqna al mudghata, men taga huyre nden kadi izaman, men waɗa ɗum kadi ƴi'e. O anndi mi alan noon ka tafsir ka aya mo feƴƴunoɗen naane. Wonde man nan nden huyre, ko nden wattete ƴi'e on tigi ɗen. Fa kasawna al izama, men suddira noon ƴi'e ɗen lahaman teewu. Hannde kadi Allah subhanahu wa ta'ala addoya noon ƴi'e, e addoya noon hannde kadi teewu, suddira noon hannde kadi ɗen ƴi'e ɗon mbata e makko. Ɗum ɗon ko vitamine ko ittete e nder reedu neene boobo on. Summa ansha'nahu, refti men tagi mo kanko neɗɗo on khalqan akhara, e tagu goo ko tata hino luutondiri e tagu piiji hedditiiɗi. Nayi ɗin e dammi ɗin, jinnaaji ɗin, ngelooɗi ɗin, kulle buruure ɗen, ɗe fof hiɗe tagaa no tagira ɗen ni. Kono amma neɗɗo on kanko Allah tagi mo tagu personnel. Ɗum woni summa ansha'nahu khalqan akhara, men tagi mo tagu goo kadi ɓaawo men gayni mo tagude sifa no men tagiri noon tagoore hedditiinde. Kono ɗum woni ngun tagu ɗon so ndaari ka tafsiru. Allah waɗani Ibnu Adama on nanirɗe. O waɗani mo haqqille taskorɗe. O waɗani mo waajitorɗum. O waɗani mo senndindirɗum ko labaa e ko kaani. Ɗiya piiji hedditiiɗi waɗanaaka ɗum. Dammel ngel so a addanii ngel ɗo haako laaɓuko poy e haako tuunuko, ngel ƴakkay fow. Ibnu Adama on so a addanii mo ñaametee laaɓuɗo o ñaamay, so a addii tuunuɗo o ñaamataa. Anndi o tagaama tagu goo ko tammel ngel tagaaka. Ko wano noon kanko Ibnu Adama on, Allah tagi mo, senndindirani mo. So o nanii hito colum, o nanii hito ndontoori, o nanii hito finkaari, o nanii hito ko baafal omba, o nanii hito Ibnu Adama, o senndindiray ɗum ɗo fop. Allah no waɗani mo ko waata senndindirde ɗum. Ibnu Adama no waɗana appareil ji ka noppi makko, 88 appareil. Appareil 88 no waɗana Ibnu Adama on ka noppi makko, kono senndindirana mo hitooji ɗin. Amma kulle buruure hedditiiɗe ɗen, si leggal yani, si ndontoori ƴoggi, si Ibnu Adama wowli, si baafal ombaama, fof kanji ko kin ɗi nanata, ɗi nanay hito. Kono senndindirgol ko hito honɗum ni ɗi annda. On faami ka, musidɓe julɓe moodi? Fa tabarakallahu, Allah o moƴƴi, ahsanul khaliqina, moƴƴo tagoowo o. Summa innakum, refti onon, ba'da dhalika, ɓaawo ɗum, lamayyituna, ko maayooɓe de, on luttata wuurde. Summa innakum, refti onon, ɓaawo on maayi, yawmal qiyamati, ñande darngal kadi, tub'athuna, ko immintinteeɓe. Ɓe wi'ooɓe ɗo, après de la mort, c'est la poussière, ɓe mara goonga. Mo maayi o immitoto. Mo maayi o immitoto, wallahi. Wa laqad khalaqna, gomɗii men tagi, fawqakum, senngo dow mooɗon, sab'a tara'iqa, jeeɗiɗi hippondirɗi, ɗum woni ɗi kammuuli. Kammuuli ɗin wonaa ko fawondirɗi, ko ɗi hippondirɗi. Kammu jeeɗiɗaɓo ngun hino ɓuri jeegaɓo ngun janɗude, ngu hippi e hoore makko, wano ƴettirton kufune hippon e hoore. On anndi kufune no ɓuri hoore nden ka. Jeegaɓo ngun no ɓuri jowaɓo ngun, jowaɓo ngun no ɓuri nayaɓo ngun, nayaɓo ngun no ɓuri tammu ngun, tammu ngun no ɓuri ɗimmu ngun, ɗimmu ngun no ɓuri aranu ngun, aranu ngun no ɓuri ndi leydi ɗo, ɓuri aduna. Aran ngu kammu aranu ɗo, ngu yiɗo no hoobi e hoore leydi ndi. Awa hannde kadi kursiyyu Allah on hino ɓuri kammu jeeɗaɗaɓo ngun, kadi hino hoobi e hoore kammu jeeɗaɗaɓo ngun. Awa arsi Allah on, ɗum ɗon kadi no njanɗi ɓuri kursi on, no hoobi e hoore kursi on. A ko ni woniri, ko ni Allah subhanahu wa ta'ala fayndiri ɗi. Wa ma kunna, men wonaali, anil khalqi, gay tagu ngun, ghafilina, ko min welsindiiɓe. Wa anzalna, men jippini, mina sama, men itti ka asama, ma an, ndiyam, bi qadarin, e eɓɓoore, fa askannahu, men naadi ndiyam ɗam, fil ardi, ka leydi. Si ndiyam ɗam ari, ɗam naata ka nder leydi, ɗam yaha ka pelle. Hannde kadi, pelle ɗen tottira ɗam ndiyam ɗon seeɗa seeɗa, naɓa ka kolonji, naɓa ka pompiiji, naɓa ka canɗi, fii ko jamaa on yara e nder hitaande nden. Haa si woni setto ngon hewti, pelle ɗen tottita ɗam ndiyam ɗam ƴawa, ɗam yaha kammu. Anndi on nanay mawɓe men ɓe noyna ndiyam ɗam ƴawi. Woɓɓe goo, ɓe faamaali pular ngal, ɓe maraali ganndal, jooni so a wi'i ndiyam ɗam ƴawi, ɓen na fenay ko ton ɗam hoɗi. Ko kanko wi'uɗo ɗum on feni. Ndiyam ɗam naaka kammu hoɗi. Wi'uɗo ndiyam ɗam ƴawi ko goonga makko. Ndiyam ɗam surtay, ɗam ƴawa, ɗam iwa ka hoore pelle, ko ɗum wi'oton hoore setto, nguleendi no tiiɗa. Ɗam ƴawa, ɗam yaha ka kammu, ɗam formoyoo ton, Allah jilla ɗam, forma ɗam, moƴƴina ɗam haa ɗam moƴƴa, ɗam wona dule non, ɗam saaƴa kadi, ɗam arta ka hoore leydi. On faamii ne, musiɓɓe julɓe? Wa inna, no menen, ala dahabin bih, e dow nattugol ɗam ndiyam, la qadiruna, ko men wooɓe. Fa ansha'na lakum, men tagana on, bihi, sabu ɗam ndiyam, jannatin, geseele, min nakhilin, immorde tamaro, wa anabin, e inabu, lakum, no woodani on, fiha, e nder ɗam ndiyam, fawakihu, muyanteeje, kathiratun, ɗuuɗuɗe, wa minha, ko e ndiyam ɗam, ta'kuluna, ñaamoton. E ko, wa minha, ko e ɗen ɗon muyanteeje, fruwiiji, ta'kuluna, ñaamoton. On anndi, wallahi, mo janngi Qur'aanaare nden, o wonay finuɗo, o wonay faamuɗo, o wonay ganndo. Qur'aan piiji ɗin fof hino yewti fii mum. Faamuɗo Qur'aan, kanko kala ko o yi'i, haray himo anndi ko honɗum waɗi si ɗum ɗon waɗi, mo anndi ko honɗum ɗum ɗon waɗani, mo anndi. Wa shajaratan, o waɗi leɗɗe goo kadi, takhruju, ɗe no fuɗa, ɗe no yalta, min tuuri sayna, e fello Tuuri Sinin, tanbutu, hiɗe pullita, hiɗe fuɗina, bidduhuni, nebban wujeteeɗan, wa sibghin, e nebban ñaameteeɗan, welɗan, lil akilina, wonande ñaamooɓe. Wa inna lakum, annde no woodani on, fil an'ami, ka neemoraaɗi kadi, la ibratan, tasakuyee njano. Nusqikum, meɗen yarna on, mimma fi butuniha, immorde ko iwata kon e nder deedi majji on. Wa lakum, no woodani on, fiha, e nder majji, manafi'u, nafooreeji, kathiratun, ɗuuɗuɗi, wa minha, ko e majji kanji mummunteeji ɗin, ta'kuluna, on ko ñaamoton. Wala ko e hoore majji kadi, wa alal fulki, e hoore laaɗe ɗen kadi, tuhmaluna, woni ko waɗɗotoɗon fii wata on seppu. Ɗum kadi ko maande. Wa laqad arsalna, gomɗin men neli, Nuuhan, annabi Nuuhu, ila qawmi, faade yimɓe makko ɓen. Fa qala, wi'a, qawmi, kono yimɓe, ibudullaha, rewe Allah, ma lakum, alana, min ilahin, immorde reweteeɗo, ghayruhu, si wonaa ko kanko Allah. Afala tattaquna, on hulataa Allah? Fa qala al mala'u, hooreeɓe mbatu ɓen wi'i, alladhina, ɓen, kafaru, yedduɓe, min qawmihi, immorde yimɓe makko ɓen, ma hadha, o wonaa, illa basharun, si wonaa ibnu Adama, mithlukum, wawɗo wano wawɗo. Yuridu, ko faala, an yatafaddala alaykum, ko nde o faaminkinoto mo ɓuri on, ko nde o ɓurnitoto e hoore mon, ko ɗum o faala. Taw gomɗin mo de, taw jokku mo. Walaw sha Allah, si Allah no faalano nelde nelaaɗo, na o nelayno. La anzala, o jippinano malaikatan, malaikaajo. Ko on o nelayno. Menen ko ko woni wolde, ma sami'na bi hada, men naniraali ɗum fi aba'ina al awwalina, baabiraaɓe amen aditiiɓe. In huwa, o wonaa, illa rajulun, so wonaa gorko, bihi, mo woni mum, jinnatun, feetere. Seede ko feetuɗo. Fatarabbasu bihi, habbitanee mo tun, hatta in, haa e layyal nami. On yahi kisan mo yaaka ñooge, hoccoya ñooge, on yahi mo iiro. Qala, on tawi Nelaaɗo maaki, rabbi, joomi, kanko annabi Nuhu o maaki, joomi, insurni, wallam, bima kaddabuni, ko ɓen fennude kon. Allah walli mo. Fa awhayna, men wahayni, ilayhi, faade makko, an kon, isna'il fulka, lesu laana kan. Bi a'yunina, e gite amen, wa wahyina, e tindinoore amen. En addino tafsir fii lesugol laana kan. En alaa yiltitaade e mum hannde kadi. Ma ɗum tafsir on juutay. Kala tawɗo naniiɗo, o nanaano ka yewta dow to, ka suuratuuji arani, o anndaano explication waɗa ɗon, tawi kanko ko ɗo tun o hawrondiri e nanugo e nder tafsir o, yo noddu ka numéro ji 60 60 53 09, 68 60 53 09. Même numéro Intercell, même numéro Celcom. Haray on tigi noddu ɗon. Seedeeje ɗen wiiɗen hino heɓo ka Madina Route Niger, ka centre Madame Bari e junngo o cheikhuujo wi'eteeɗo Mouhamadou Julde Diallo Bañan. Haray mo yehi ɗon, o heɓay, waawa heɓde carte mémoire je ɗen. Haray hino newi e junngo makko, inchallah, ko kanko kippi fii mum. Numéro makko on ko 68 08 87 07. Numéro makko on non. E numéro ji goo ko hinaa ɗum aroyay ka jonnuɗen. Allah daali, fa ida jaa, si ari, amruna, fiyaake amen, e wa farat tannuur. Ndiyan ɗan pullitike ka huɓɓinirde, bi maana ɗan pullitike ka ɗan wowa pullitaade sabu ɗuuɗugol majjan. En addino tafsir mum no timmiri, on jentoyto dow ton ndaaron. Ko ɗum waɗi miɗo wasiyo gooto kala e men, yo eto o waɗa mémoire makko on Qur'aan on fof muɗum no timmiri, tafsir mo mi tafsirani en ɗo on, gooto kala hendo, si ko CD mum, si ko cassette Qur'aan mum, si ko carte mémoire, yo eto ila o hendo ila e Fatiha haa e Naas, haray ko ɗum mi wasiyi en. Sabu Qur'aan on no yuɓɓondiri. Suuratuuji dowji goo hiɗen firiri suuratuuji leyji ɗin. Suuratuuji leyji goo hiɗen firiri suuratuuji dowji ɗin. Sabu Nelaaɗo maaki, "Khayru tafsirul Qur'an, al Qur'anu bi dhati wa sunna." Ko ɓuri moƴƴude firirgol Qur'an, ko firirgol Qur'anaare nden tigiri e hadiseeje Nelaaɗo ɗen. Allah daali, si ndiyan ɗan ari, "Fasluku, naada, fiha, e nder laana kan, min kulli zawjayni, e kala nooneeji ɗin, ithnayni, ɗiɗi, wa ahlaka, e ɓeynguure ma nden, illa man sabaqa alayhi al-qawl, so wonaa mo konngol lettengol aditi e hoore mum, minhum, e maɓɓe. Wala tukhatibni, wata yewtoyan dey, fil ladina, fii ɓen, zalamu, tooñuɓe." Eɗen anndi ko fii ɓiɗɗo makko on Kan'aana Allah woni sakkindaade. Innahum, no kamɓe, mughraquna, ko ɓe yooleteeɓe. Fa idha stawayta, sa fotondiri, anta, an, wa man ma'aka, e ɓe wonduɓe e ma, alal fulki, ka laana on fof on naati, wowla ɗum ɗo. Faqul, wi'a, "Alhamdulillahi alladhi najjana min alqawmi zalimin." Mi yetti Allah o ɗo danduɗo men, immorde yimɓe tooñoɓe. Wa qul, wi'a, "Rabbi, Joomi, anzilni, jippina, munzalan, jippinande, mubarakan, hebbinande barki, wa anta, ko an Allah, khayrul munzilina, woni moƴƴo jippinooɓe." Inna fi dhalika, annde woni e ɗum ɗo kadi, la ayatin, mandeji, wa in sukoni kunna, men laatike dey, menen Allah, la mubtalina, ko men jarribotooɓe de, ko Allah woni daalde, na min Abdullahi Kaala. Allah daali ko men jarribotooɓe. Summa ansha'na, refti men tagoyay, min ba'dihim, ɓaawo maɓɓe, qarnan akharina, giriili goo. Fa arsalna, men wurta, fihim, e maɓɓe, rasulan, nelaaɓe, minhum, jeyaaɓe e maɓɓe, men nela nelaaɓe e maɓɓe. Ɓen ara wi'a ɓe, an sukoni, "Ibudullaha, rewee Allah, ma lakum, alanaa, min ilahin, immorde reweteeɗo goo, ghayru, ko hinaa Allah. Afala tattaquna, en hulataa Allah?" Wa qala al mala'u, hooreeɓe mbattu ɓen wi'a, min qawmi, immorde yimɓe makko ɓen, alladhina, ɓen, kafaru, yedduɓe, kaddabu, ɓe fenni, bi liqa'il akhirati, hawroygol ka laahara. Wa atrafnahum, meɗen neemini ɓe, fil hayati dunya, ka ngurndan aduna ɗo, façon ñaameteeji fof e façon weli foti fof e possibilité ji aduna meɗen okki ɓe. Ɓee ɗo ɓe hoolora ɗum ɗon, ɓe yedda, ɓe inna ma hadha, o wonaali illa basharun, si wonaa neɗɗo, mithlukum, wawɗo wano wawɗon, ya'kulu, himo ñaama, mimma ta'kuluna, kon ko ñaamoton, minhu, e muɗum, wa yashrabu, himo yara, mimma tashrabuna, kon ko wonɗon yarde, wota on ɗofto mo, wota on goongin mo, wota on teddin mo. Wala in ata'tum basharan, wallahi so on ɗoftike neɗɗo, mithlakum, wawɗo wano wawɗon, innakum, onon, idan, on tuma, la khasirun, haray on perdi. Ndaare waaju. Waaju waɗaali ɗo. Aya'idukum, e o foday on, annakum, nonon, idha mittum, so on maayi, wa kuntum, on laatike, turaban, mbumbu laydi, wa izaman, e ƴi'e, annakum, nonon, mukhrajuna, ko on immintinteeɓe. O fenay. Hay haata, hay haata. Ɗum waɗata, waɗata. Lima tu'aduna, ko wona ɗon fodere ɗo kon ko haala. Haray ɗee ɗo ƴi'e ɗiɗi kadi ko ɗe tawɗe mara tokkoral Qur'an, hay haata ko waɗata, bi maana ko la, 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 non, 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 wawata wonde. Ko ɗon firo majji. In hiya, ngurndan aduna wonaali illa hayatuna dunya, en. So wonaa ngurndan men aduna, namutu, wonaa haya, eɗen wuura, eɗen maaya, woɓɓe no maaya, woɓɓe no jibine, woɓɓe no maaya, woɓɓe no jibine. Koni, wa ma nahnu bi mabuthina, en wonaali immintinteeɓe, kala wi'ɗo immintinte, o fenay. Kamɓe ɓe wi'i ɗum. In huwa, o wonaali illa rajulun, so wonaa gorko, iftara, wonɗo fende, ala Llahi, ɓa hoore Allah, kadiban, penale. Wa ma nahnu, enen men wonaali, lahu, wonande o, bi mu'minina, ko min gomɗinayɓe mo. Qala, wi'i kanko kañum annabaajo fewnditiiɗo, ko kala annabaajo fewnditiiɗo wonaa wooleede ɗo, ismu hay gooto e maɓɓe alaa. Ko annabaajo on ko jaabaa kon e ko o woni toraade kon, ko ɗum waɗaa. Qala, wi'a, rabbi, joomi, insurni, wallam, bima kaddabuni, sabu ko ɓe woni lan fennude kon. Qala, Allah jaabo mo, amma qalil, amma gongel ni mi wallete. La yusbihunna, ɓe wontay, nadimina, ko ɓe ninsuɓe. Fa akhadathum, nangi ɓe, sayhatu, haacaango, bil haqqi, sabi goonga. Fa ja'alnahum, min waɗi ɓe, ghusaan, muncitiiɓe. Moodi fa bu'udan, woɗɗintineede yurmeende woodani, li qawmi zalimin, yimɓe tooñoɓe. O yi seede on wonaa innde annabaajo gooto ni wooleede, ko qissa maɓɓe fof hawtindira waɗa ɗo ensemble. So ko fii annabi Saali wonano wooleede, ɓe nano fa bu'udan li Samuuda, ma bu'udan li Huut, fa bu'udan li qawmi Luutin, non, non, non. Kono ɗo nde tawnoo ko fof hawtindira, Allah daali fa bu'udan lil qawmi zalimin. Thumma ansha'na, refi min tagi, min ba'dihim, ɓaawo maɓɓe, quruna akharina, giriili go'o kadi. Ma tasbiqu, aditaake, min ummatin, immorde e mofte, haa hannde, ajalaha, lajal majje on. Yimɓe yeddaali Allah haa Allah moni halki ɓe, leer ka ɓe duwa mayde ɗon hewtaali. Wa ma yastakhiruna, ɓe nettinanaaka. Haa hannde kadi goɗɗo fii ɓay himo rewa Allah, o waraaka kadi, duuɓi makko ɗin ɓeydaaka feƴƴintinaa. Ko ɗum waɗi si woɓɓe maayi no sujji. Alaa ko welata Allah hewtiti sujjaneede, woɓɓe maayi no hoori. Alaa ko welata Allah hewti hooraneede. Woɓɓe maayi hajju no yehi hajju. Kono Allah innaali accee haa o ɓanto ɓay mo jokki ko welata lan ma accee haa o hunto. Ko anndi ngol en si duuɓi lanni maayete. Si duuɓi lannaali kadi maayataake. Summa arsalna, refti min neli, rusulana, nelaaɓe amen ɓen, tatran, e jokkondirgol. O iwa, o ara, o iwa, o ara, ko ɗum wiyetee tatran. Kullama jaa, tuma kala ari, ummatan, mofte, rasuluha, nelaaɗo maɓɓe, nelaaɗo e maɓɓe, kaddabuhu, ɓe fenna mo. Fa atba'na, menen kadi min jokkintina, ba'dahum, yoga e maɓɓe, ba'dan, yoga, wa ja'alnahum, min waɗi ɓe ahadisa, yewteteeɓe fii muɗum, wonɓe yimɓe historique, histoire ɓe yewteteeɓe fii muɗum. Fa bu'udan, nanee goy, woɗɗintineede yurmeende woodanii, li qawmin, wonande yimɓe, la yu'minuna, tawɓe gomɗintaa ɓen. Thumma arsalna Musa, refti min neli annabi Musa, wa akhahu, e musiɗɗo makko on Haruna, bi ayatina, wondude e aayeeji amen, wa sultanin, e dalil, mubinin, feeñuɗo. Ila Firawna, faade ka Firawna, wa mala'ihi, e konu makko ngun, fastakbaru, ɓe mawnintini, wallahi, wa kanu, ɓe laati, qawman, yimɓe, alina, mawnintiniiɓe, townitiiɓe. Fa qaalu, ɓe jaabi ɓe, nene, anu'minu, emen gomɗinay, li basharayni, yimɓe ɗiɗo, mislina, wawɓe wano menen, wa qawmuhuma, yimɓe maɓɓe, bani Israila, lana, wonande men, abiduna, ko ɓe maccuɓe amen, ko ɓe maccinɗintooɓe men. En gomɗintaa ɓe. Fa kaddabuhuma, ɓe fenni ɓe, fa kanu, ɓe laati, minal muhlakina, jeyaaɓe e halkaaɓe. Laqad atayna Musa, gomɗi min okki annabi Musa alkitaba, deftere nden, la'allahum, no gasa kamɓe, yahtaduna, ɓe feeway. Wa ja'alna, min waɗani, ibna Maryama, ɓiɗɗo Maryama o, wa ummahu, e yumma makko, ayatan, maande, wa awaynahuma, min takki ɓe, ila rabwatin, faade e ñolu. Ko faanda min takki ɓe e ñolu, aaligoy min waɗi ɓe ka ɓe juulata, ka ɓe janngata, ka ɓe hoorata, ka ɓe ñaamata vitamine. Ko ɗum ko faanda. Daati qaraari, ma ɗum kadi no wona min honni ɓe e nokkuure marnde ñolu, tawa kala ko rema moƴƴay, leɗɗe ɗen moƴƴay, ngeseele ɗen moƴƴay. Ɗum fof muɗum ndaari ka tafsir. Daati qararin, joomiraaɗo ñiiɓal, kala ko rema ñiiɓay, wa ma'inin, e nokkuure joomiraande canɗi e leydi. Min honni ɓe ɗon. Ya ayyuhar rusul, ko no yo nelaaɓe. Nelaaɓe ɓen ngoy taw wolana enen itti e sikke. Kulu, ñaame, min at-tayyibati, immorde e laaɓuɗi, wa amalu salihan, gollo golle moƴƴe. Allah noddi nelaaɓe ɓen wo yo ɓe ñaamu ko laaɓi, wota ɓe ñaama ko harmi. E onon, enen non itti e sikke. Enen mofte ɗon, mofte nelaaɓe ɓen, enen itti e sikke. Nelaaɗo maaki, kullu badanin nabata fil harami fannaaru awla biha suliyan. Kala ɓanndu mawnundu e ko harmi, mawnundu e ne'ira e ngeenaari, ne'ira ko baana, ne'ira demar seriyaagal, ñaameteeji harmuɗi, wo haray ko yiite jahannama ɓuri hanndude e sunnugol ndun ɓanndu. Etoɗen ko ne'iren ɓiɓɓe men ɓen. Suɓen ko ne'iren ɓe. Suɓen ko holtiniren ɓe. Suɓen ko finansiren ɓe, ɓe jannga ka lekkol. Sikke alaa. Si en njahdi, ma en wujji, ma en feni, ma en waɗi demar seriyaagal ko harmi, no harmiri. En finansi ɓiɓɓe men ɓen, ɓe janngi, Allah waɗata barke e ganndal ngal. Watten yilde, on yaali heewi e lekkol ɓe wona ɓe finansaneede haa fii naatugol université, ɓe variya ɗon, ɓe wi'a ɓe yalti lekkol. Ma ɗaɓɓugol bac, e ma ɗaɓɓugol brevet, yaha lycée, ɓe variya ɗon, ɓe yalta, ɓe inna ɓe yalti lekkol. Watten yiili de, suɓen ko ñamminen ɓeynguureeji men ɗin. Allah koye nelaaɓe ɓen adresse ɗo, enen itte sikke inni min, bima ta'maluna, kon ɗon gollude kon fof, alimun, miɗo anndi. Wa inna hadihi, annde no ɗum ɗo, ummatukum, ko diina mon kan ni, ko mofte mon ɗen ni, ummatan wahidatan, ko mofte goote. Wa ana rabbukum, ko mi on joom mon, fattakuni, hulee lan. Fataqatta'u, ɓe taƴi, ɓe sendi, amran, fiyaake maɓɓe ɗen, baynahum, hakkunde maɓɓe, zuburan, ɓe waɗi ɗum kunte kunte, ɗereeli ɗereeli, pecce pecce. Kullu hizbin, kala fedde, bima ladayhim, kon kon ka maɓɓe, farihuna, ko ɗum ko ɓe weltori, ko ɗum ɓurani ɓe. Fadarhum, accu ɓe ɗon. Fi ghamratin, e nder siwrere maɓɓe nden, hanɗere maɓɓe nden. Hatta hinin, haa e lajal. A yahsabuna, ɓe sikku, annama numidduhum, wonde ko min woni ɓe ɓeydirande, bihi, e muɗum, min malin, immorde e jawle, wa banina, e ɓiɓɓe worɓe, nusari'u lahum, meɗen adondira okkorgol ɓe, fil khayrati, golle moƴƴe, ɓe, e moƴƴereeji aduna. Ɓe sikku ko giggol men woni warrude ɗum, wona giggol. He? Nelaaɗo maaki, wa idha ra'ayta Allaha yu'ti al-abda ala ma'asihi min ad-dunya ma yuhibbu, fa innama huwa istidraj. Sa yi Allah no okkora jiyaaɗo kala aduna ko o faala, moƴƴereeji aduna ko o faala, Allah no okkora mo e hoore ley geddi ko woni yeddude Allah subhanahu wa ta'ala. Nelaaɗo maaki, wona giggol non, anndu ko suynande. Heewi ko Allah okkorta goɗɗo jawdi, tawa ko fii ko o lettira mo. O yaal ko haarani en ka Suuratu Tawba, "Wala tu'jibuka amwaluhum wala awladuhum." He? Wota hawne jawle maɓɓe ɗen e ɓiɓɓe maɓɓe ko men okkori ɓe. He? E ko Allah subhanahu wa ta'ala okkoriri ɓe ɗum, ko faale suynugol ɓe jarrabuye. Ay, bas ko ni la yash'urun, ɓe sowa anndude. Inna alladhina, annde no ɓe hum ɓe kañum min khashyati rabbihim. Taw ɓe immorde hulgol joomi maɓɓe, mushfiquna, hiɓe huli mo. Walladhina, ɓen hum ɓe kañum bi ayati rabbihim, ayeeji joomi maɓɓe ɗen, yu'minuna, hiɓe gomɗini. Walladhina, ɓen hum ɓe kañum bi rabbihim, e joomi maɓɓe, la yushrikuna, ɓe shirkantaa mo. Walladhina, ɓen yu'tuna, okkooɓe ma ataw, kala ko ɓe okkaa. Si ko ganndal okkaɗaa, si ko jawdi okkaɗaa, si ko laamu okkaɗaa, si ko doole okkaɗaa, si ko feere okkaɗaa, si wi'aama okkugol, waten si ko ko jawdi tun. Marɗo ganndal yo jannu, yo fiinu, yo waajo, o yanñana tagoore nden noone wo no waawiri. Hakkunde mooɓidirgol ɓe janna e arestirgol sennditana ɓe. He? Marɗo laamu yo okku laamu makko ngun, yo numu jamaa on. Wota o numu leñol makko ngol tun dey. Ko ɓe wowlen goonga. Ko ɓe wowlen goonga. Ko hersuɗa Israel ma ɓe wawdata kene ɗen. He? Wota o numu parti makko on tun. Wota o numu yimɓe préfecture makko on tun. Yo okku laamu ngun, yo yanñu. Yo numu kala gaynoowo, kala ka o iwre anno. Ɗum kadi ko dokkal. He? Tawti noon okkoraaɓe jawle ɓe yo. Ɓee ɗoo fof kala ronkuɗo waɗde ɗum haray o wuddiri ko okkoraa ko. Ɓen okkooɓe kon ko okkoraa. Wa qulubuhum, ɓerɗe maɓɓe ɗen, wajilatun, ko hulɗe Allah. Annahum, no kamɓe, ila rabbihim, ko faade ka Joomi maɓɓe, raji'un, ko ɓe ruttotoo. Ɓe ɓe kontuɗen ɗoo, ulaa'ika yusaari'uuna, ko ɓee ɗoo no adondirooɓe, fil khayraati, e gollugol ko moƴƴi. Won ɓee ɗoo lahaa wonande moƴƴere nden, saabiquuna, ko ɓe adondirooɓe. Wala nukallifu nafsan, minen noon men fawaa wonki, illa wus'aha, so wonaa embere ko ki waawi kon de. Ko waawɗaa kon fawaɗaa. Wa ladaynaa, hino ka amen ga, kitaabun, deftere wiyeteende Lawhil Mahfuz, ordinateur ko haa ɓattoo nden hewtata, yantiqu bil haqq, ko nde yewtaynde goonga, wa hum, kamɓe, laa yuzlamuuna, ɓe tooñataake. Bal kon quluubuhum, ɓerɗe maɓɓe ɗen ko mi yii kon, fii ghamratin, hiɓe e nder sulande, hiɓe e nder siwrere, min haada, immorde e nde Qur'aanaare. Wa lahum, no woodani ɓe, a'maalun, golleeli goo, min duuni daalika, ɗi hewtaa ɗii ɗoo. Hum, kamɓe, lahaa, wonande ɗin golleeli, aamiluuna, hiɓe golla ɗi, hiɓe anndi, miɗo anndi, ɓe hettay. Hattaa idaa akhadnaa mutrafiihim, haa si men nanngirii neeminiraaɓe maɓɓe jawle e laamu ɓen, men nanngirii ɓe bil adaabi lette ɗen. Idaa hum, tawa yo kamɓe non jooni, yaj'aruuna, hiɓe faabinoo, hiɓe nodda faabeeru, hiɓe piya faabo, tawa ɓe wonaali non hannde kadi faabeteeɓe. E Allah subhanahu wa ta'ala jaaboo ɓe, "Laa taj'arul yawma." Wota on noddu faabo hannde. Wota on noddu faabo hannde. Innakum, onon, minna, immorde ka amen ɗoo, laa tunsaruuna, on wallataake dey. So noddii faabo ɗoo, haray ko wirtitagol wonɗon, on wonaali hiɗon faabe few, few, few. Haray on faabetaake. Allah subhanahu wa ta'ala ko ɗum woni ko haalani ɓe ɗoo, ko ɗum woni ko o yewti ɓe ɗoo. E fii ghamratin, ko ɗum woni ɗen firda e jahalatin, ɓerɗe maɓɓe ɗe woni e nder welsindaare bi maana. Allah teddoto ɗon daali, e hiɓe mari golleeli goo ko hinaa ɗum, ay siwal khayri, ɓe mari golleeli bonɗi goo ko hinaa golleeli moƴƴi ɗi ɓe woni gollude ɗin. Ɓe mari golleeli bonɗi goo, wa hum, kamɓe, lahaa aamiluuna, hiɓe golla ɗin. Miɗo anndi, hiɓe anndi. Haa si min nanngirii ɓe, ko ɗum woni bonkiiji maɓɓe ɗin. Haa si min nanngirii non, hatta idaa akhadnaa, haa si min nanngii mutrafiihim, neeminaaɓe maɓɓe ɓen, ko faandanoɗon nden ñannde, ru'asaahum, ko hooreeɓe maɓɓe ɓen, yaani Aba Jahal bun Hisham, Walid bun al-Mughira, As bun Wa'il, Utba wa Shayba, e ko nanndita e ɓee ɗoo. Hannde kadi ko garanji Lagine ɗin, hooreeɓe ɓen kadi ka yeddugol, hooreeɓe ɓen ka bonki, hooreeɓe ɓen ka janfagol Lagine ɗoo kadi hiɗen anndaa ɓe. Hiɗen anndi ɓe ko ɓe anndaaɓe, kono en noddataa inɗe ɓen ɗon ɗen ɗoo dey. Kono non kamɓe kadi ko ɓe anndaaɓe, hooreeɓe ɓen ka gouvernement, ɓoyliiɓe ɓen ka gouvernement, ɓoyliiɓe ɓen ka CENI, ɓoyliiɓe ɓen ka commerce, ɓoyliiɓe ɓen ka ne'ooɓe, ɓoyliiɓe ɓen ka ouvrier, ɗen anndi inɗe maɓɓe ɗen. Jaraa ko wolen en, alaa wolde haa nde wonata koye contre maɓɓe. Allah subhanahu wa ta'ala nanngiri ɓe hannde kadi ko wiyetee kon, awa, bil adabi, ko wiyetee kon lette. Allah innata on faabinono hannde de, on wonaali walleteeɓe. Qad kanat, gomɗii laatike, fii honɗum? Laatinake ayaati, aayeeje an ɗen, tutla, no janngeteno, alaykum, e dow mon, fa kuntum, laatiɗon, ala aqabikum, e yiltitorgol ɓaawo mon ka keeferankaaku, tankisuuna, hiɗon ruttoo, hiɗon yiltitora ɓawre ɓawre ka kaafiriyaagal ɓaawo mooɗon. Ko ɗum waɗi, si tawi woni on wallataake ka an ɗoo hannde. Ay, hiɗon ruttoo ila diinikum, faade e diina mon, al awwalu, arana kan, bi maana shirku ngu. Tamiluuna, hiɗon ooñoo, arta e makka, wa tarji'uuna, hiɗon ruttoo hoota e makka. Mustakbiriina, hiɗon mawnintinoo, bihi, e jaɓugol kon kan, saamiran, hiɗon hiira, tahjuruuna, hiɗon ñalla, hiɗon hiira, hiɗon ñalla. Maanaa hiɗon hiira e fenaande nden e meere nden, hiɗon ñalla kadi e fenaande nden e meere nden, hiɗon feññina konnguɗi bonɗi. Tahjuruuna, hino wona feññingol konnguɗi bonɗi, no wona ñallugol. Fof no firee. Afalam yaddabbarul qawla, e ɓe alaa taskaade ngo'ol konngol nde Qur'aanaare? Am jaa'ahum, kaa arii ɓe woni, maa lam ya'ti, ko araali, aabaa'ahum, baabiraaɓe maɓɓe, al awwaliina, aditiiɓe? Am lam ya'rifu rasuulahum, kaa ɓe anndaani nelaaɗo maɓɓe Muhammad? Pellet ɓe anndi mo. Fahum, hara kamɓe, lahu, wonande ɓe, munkiruuna, hiɓe fayti mo ne, ɓe annditaali mo woni, ɓe anndi mo. Am yaquluuna bihi, kaa ɓe no waawi wiide hino e makko kanko Muhammadu jinnatun feetere? Bal kono jaa'ahum, o addanii ɓe, bil haqqi, goonga, wa aktharuhum, ko ɓuri heewde e maɓɓe, lil haqqi, wonande goonga kan, kaarihuuna, ko ɓe añuɓe ka. Walaw ittaba al haqq, si tawii goonga kan jokkuno, ahwaahum, ko welata ɓe kon, la fasadati samaawaatu, kammuuli ɗin bonayno ka, wal ardu, e leydi ndin, wa man fiihinna, e kala ko woni hakkunde majji e nder majji bonayno. Parce que kamɓe wonaa ka intérêt jamaa on woniri ɗon woni faale maɓɓe. Ko ɗum waɗi si Qur'aan jokkaali faale maɓɓe, Qur'aan jokku maslaha tagoore nden. Bal si ko ni ataynaahum, men addanii ɓe, bi dikrihim, waaji maɓɓe ngun, ɗum wondi e Qur'aanaare, kono fahum, kamɓe, an dikrihim, gaa e waaji maɓɓe ngun, mu'riduuna, hiɓe ɗerni, ɓe ɗurni, ɓe alaa jaɓude. Am tas'aluhum, kaa a lanndii ɓe, kharjan, njoddi? Fa kharaju rabbika, ko njoddi Joomi maa ndin, khayrun, ɓuri moƴƴude. Alla non no anndi Nelaaɗo lanndaaki njoddi de. Ko ɓay woni satti yo yimɓe ɓen ɓatto jannga, yo yimɓe ɓen ɓatto fiino, yo yimɓe ɓen ɓatto fiino, yo yimɓe ɓen ɓatto nana waaju ngu. Wallahi hannde an janno